Ɓe so ladde yaltaama yumma ñaagotooɓe. Ɗum to goɗɗo maayata million heɓe yeeso mum to Zambi, eɓe nganndi Abdullahi ko noon wayi. Demba Amme Siley Aman Nalla warsugo buulal. Min mbima bisimilla ma ɗo e 2STV. Gorko ma mo joom konnguɗi ciiwaaɗi, gimmiiɗo ɗo moƴƴi, baɗoowo ko moƴƴi. Mbiɗa fulɓe ɓe holno mbaddunoo e gorko Ceekori Jaaƴe Kulibali? Holno mbiɗa mana no jiɗornoo no ɓe mbaddunoo? Worɓe fulɓe ɓe no mbaddunoo e o gorko Bamranke. Bisimilla ma Demba Hammet Siley Amadou Allah wasu. Farba Salli mbani ko rewɓe awluɓe ɓe ngaddi haalde ko, ɓe mbi Ablaye jaaraama ko goonga. Kaalteten ko ñaam golluuji ɓennuɗi. Sababu haɗi nante noon ma moƴƴo heɓe walla baɗɗo ñalaande no Abdullahi waɗiri ñalaande. Mi wi o ɓamti darajaaji keewɗi. Addudema ɗo e oɗo émission aɗa irtana yimɓe e oɗo jamaanu, o wiyete tan ko jaaraama. Saɗa jogninomo caggal o jaaraama en ngaddanno, kono joganiɗen mo tan ko jaaraama. Halen mbiya fulɓe noon yo tinnu. Hakkunde men Annabi sallallahu alaihi wasallam ko maamiraaɓe njeetata. Fulɓe noon kala to kenno njaasaani. Kanko noon o feɗɗiti ñalaande. Ko naamniɗaami ɗo ko hawri koye jamaanu Seeku Amadou Boubou Hammadi, Seydi Alhaji Moodi. Nde o yonta, o diidi wuro wiyeteengo Hamdallahi. Caggal fergo Nelaaɗo, duuɓi 1233. Nden o wuri, diidi wuro wiyeteengo Hamdallahi. Holko wiingo Hamdallahi? Nde o ummi Jenne, habde mo e Alpha Demba, men ngaroy toon. O ari to Hamdallahi, woni ɗo wiyetenoo ko Toggel Tuppe. O tawi ɗoon lekki, o wi, "Kokke kam jambere." Ɓe kokki mo, o soppi, o wi, "Bisimillahi." O soppi catal ngal, o wi, "Maana a raamaani." O soppi, o wi, "Ngal taƴi," o wi, "Alhamdulillahi." Ɗum wi wuro ngo Hamdallahi. O joƴƴini diina Tumbuku Jenne Daari Sittigi Mine Sennge. 340 qaadiiɓe o joƴƴini, jogiiɓe sariya Allah e deftere. O joƴƴini qaadi makko gooto, wuro wiyeteengo Daari Sittigi, ne wiyee Alpha Mody Boubacar. Hoddi toon e Aarabi umminooɗo leyɗeele Faas, ene addi diina Tumbuku. Kamɓe laamɓe ɓe ɗiɗo, ko ɓe laamɓe diina, ko ɓe juulɓe, aɓe njonngodiri, maayo ne hakkunde maɓɓe. Geɗe tati ɗe Allah tagani tagoore ɗe, gootel ara e maɓɓe. Allah tagi geɗe tati, o tagani ko yimɓe baasal e ñaw e musiiba. Neɗɗo raɓɓiɗi balɗe fof e ɓaɗen gootel. Celluɗaa fof a meeɗat ñawde. Ko ngalɗuɗaa fof a meeɗat waasde. Ko ndeenɗaa fof a meeɗat heɓde musiiba. Sibi sa tooñaani aɗa tooñe. Haa hakkunde maɓɓe ɓe mbaawa hankadi nanndirde, yooɗi ko ɓe kaɓa. Kanko Alpha Mody Boubacar o windi Seeku Amadou leeter. O wi Aarabe gonɗo leyɗeele Tumbuku o dun, maana musiiba yettina hakkunde maɓɓe haa yeddi ɓe kaɓa. So juulɓe kaɓe hakkunde heefereɓe mbeltoto. Yo Seeku Amadou neldu mo maana yimɓe ñaawa hakkunde makko e Aarabe o. Nulal ngal yetti Hamdallahi, Seeku Amadou ɓami batu mum o jooɗi, o noddi Alpha Oumar Alpha ko denɗi ko gorko, o wi ngara njahana en toon. O itti 2600 labangal ndimaangu. Dimaaɗi ngormi labale mbaɗɗi. Ɓe ngari ɓe njofi wuro wiyeteengo Daari Sittigi, ɓe noddi Alpha Mody Boubacar, ɓe noddi Aarabe umminooɗo leyɗeele Tumbuku ne addi diina, ana umminooɗo leyɗeele Faas ne addi diina Tumbuku o. Defte ɗe cowta yeeso maɓɓe, ɓe kolla binndi ɗi, wona yimɓe mbi ko Allah wi. Haɓe njiya binndi, ɓe netini binndi ɗi, joom goonga o hokka goonga, fawana heen Allah ne yiɗi muñoowo. Joom fenaande o hokka fenaande mum, holla kadi maana Allah ne, maana kuddi annabiijo, maana kuddi Allah wone tooñoowo. Ɓe mbelti. Ɓe njooɗi haa dimaaɗi diine fof pofti, ɓe mbaɗɗi toon, ɓe ngarta, ɓe ngari hakkunde Korombana e Taaraaɓe, kono ruggiyankooɓe yana e maɓɓe. Holko firti ruggiyankooɓe e ɗemngal Pulaar? Wuyɓe. Ɓe pawaani ɓe hujja, ɓe kaalnaani mawɗo maɓɓe, kaalaani to ɓe ummi, ɓe njana e maɓɓe. Ɓe mbara e maɓɓe yimɓe yonɓe. Alpha Oumar Alpha ƴetti takkere mum yiɗde yoftaade. Miñi ko wii mo deede alaa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wii no wonaa yaawde woni cuusal. Heewi ko neɗɗo tooña yofti ɓurti bonande tooññooɗo. Kamɓe Sile Amadou Lalla wattu. Ɗaccu mbaynoɗen Seeku Amadou, neɗɗo tooñata diina daɗa. O metta sanne, bamrankooɓe ɓe ndogi, kaalnaani mawɗum, kaalnaani hujja maɓɓe. Dimaaɗi maayɗi ɗaccaani tullini worɓe maayɓe ɓe. Mbaɗa e leydi, no Joomiraaɗo wiino maayɗo e wolde jeyaadi. Dimaaɗi diina ngarti Hamdallahi Seeku Amadou faye maɓɓe. Alpha Oumar Alpha wi mo, Seeku kam min haalino ñaawir diina ka, wi caggal noon diina tooñaama. O wel tooñƴo diina o, ɓe mbi min ngari hakkunde Korombana e Taaraaɓe. Kono ruggiyankooɓe yana e amen. Ɓe pawaani min hujja, ɓe kaalnaani min mawɗo maɓɓe. Ɓe mbara e amen yimɓe yonɓe, ɓe ndogi. Miijiimi yoftaade, miijiimi mi heɓaani yamiroore ummaade bannge maaɗa. Mi seedni Allah wonaa hulde. Seeku Amadou haal ko sariya wi hakkunde amen maɓɓe. Yimɓe annduɓe nokku o noon cuumi laamɗo bamranke biyeteeɗo maana Amiru Sankura. Ɓe mbi kanko mo waawi tooñde diina Allah. Seeku Amadou wi baasi alaa, dimaaɗi kaɓɓita, gooto fof hooti galle mum. Eyi, on ɗum. Ɓe njooɗi haa ɓooyi, haa pofti. Seeku Amadou wiya tabalde fiya, tabalde fiya. Worɓe juulɓe ngari kawri batu ɗo. Laaɓɓe koye, wuyɓe ɓernde, maanaa wuyɓe laaɓɓe ɓernde, wuyɓe maanaa en no koye. Selluɓe lahal becce. Yarlitiiɓe fii sabilillahi, jawdi men e pittaali men kokki jeyaaɗi Allah. Noon ɓe mbaɗi. Ɓe mbaɗi batu o, Seeku Amadou suɓti 7000 ndimaangu njogori dawde janngo. O ndaari Alpha Oumar Alpha mo konu o tooñanoo e juuɗe mum o. Nde ɓe ngari Farba Salli, dimaaɗi ɗi kaɓɓitaa, ɓe njooɗi. Ɓe noddi Alpha Sileymaani Fuutanke gooto, ene yinnoo yahde hijjoore. Mo jeyaa Gede Wuro, ɗum min tawi e taarika Alpha Sileymaani. Seeku Amadou noddi mo, wi mo Alpha Sileymaani, o wi naam, o wi ñaawa ka sariya. So diina tooñaama, joom diina tooña. O rewno ɗon kam o yaha hijjoore, Seeku Amadou nanngi mo. O wi alaa, o tardata, Seeku Amadou yo tardat. Ɓe ñaawdi e sariya, Seeku Amadou liɓi mo. O wi Seeku Amadou, wi naam, o wi jaɓi, mboɗo heddoo ɗo. Kono noon mboɗo ñaagi ma geɗe joyi. O wi hol ɗeen? O wi mi yiɗaa mbaɗaa mi laamɗo. Mi yiɗaa mbaɗaa mi almaami. Mi yiɗaa mbaɗaa mi qaadi. Mi yiɗaa mbannaa mi galle, ndesnaa mi debbo. Mi yiɗaa konnaa mi to ɓatti, maanaa to woɗɗi jamaa. Seeku Amadou wi mi jaɓaniima heen geɗe, mi salanimaama heen geɗe, heen geɗe peccen. Mi jaɓi, mi waɗataama laamɗo. O wi o jaɓi heen geɗe. Kono o saliima heen geɗe. Heen geɗe o salani mo, o jaɓanii mo ɗiɗi, o jaɓanii mo gootel, o jaɓanii mo ɗiɗi, o salanimaa mo ɗiɗi. Maanaa o ɓe pecce gootel. O wi mi jaɓi, mi waɗataama almaami. Mi jaɓi, mi waɗataama laamɗo. O wi ko mbiɗa yo mi maanaa debbo ko en peccat, a resata jibinoowo. O wi ko mbiɗa yo mi honne ko woɗɗi jamaa ko, mi jaɓaani ɗum. Sibi sari wi so tawi jamaa diidaama e wuro, yimɓe ɓurɓe suusde jamaa ɓe yo ngoɗɗito jamaa. So waktu Allah yoni, ɓe ummo ɓe paya e jamaa he, ɓe ciftina, ɓe njaatana jamaa rewɓe e sukaaɓe. Maanaa ene waktu Allah yoni, wiye baaba kaari rewi ɗo, waktu Allah yoni. O wi qaadi noon, mi waɗataama qaadi yimɓe fof, kono aan woni qaadi am, kala ko mbaddaami ko aan ñaawata. On woni Alpha Sileymaani Fuutanke. O wi o jaɓanii mo ɗeen geɗe ɗe, Hammet Siley Amadou Nalla, aɗa anndi Farba Ngenaar. Fuuta e maanaa fulɓe ne keɗi ma kadi eɓe haala ma ina jogii ko naftata e hakkillaaji maɓɓe. O wi o jaɓanii mo ɗeen geɗe, rutto heen kadi e geɗe ɗe o jaɓanii mo e ɗo salanii mo ɗum. O wi o jaɓanii mo. Ko wiino woto waɗ mo. O wi maanaa o yiɗaa waɗa mo almaami, o yiɗaa waɗa mo laamɗo, o yiɗaa wanna mo galle wonde resde debbo, o yiɗaa honna mo to woɗɗi jamaa, o yiɗaa waɗa mo qaadi ñaawoowo. O wi mi jaɓaniima heen geɗe, mi salanimaama heen geɗe, heen geɗe peccen. Mi jaɓi mi waɗataama almaami. Mi jaɓi mi waɗataama qaadi ñaawoowo. Mi jaɓaani mbaasa resde mami en peccat a resan mo jibinta. Ko mbiɗa ya honne sara jama ko mi jaɓaani ɗum. Goɗɗintumami ko jama sibi wiyama so jama diidama, ɓurɓe suusde jama ɓe yo goɗɗito jama so waktu yoni ne payi jama, rewɓe sukaɓe ɓe njahata jama ɓe ɓe gona waktuji mumen. Babacar rewi ɗo waktu Allah yoni. Walla ne jogue worɓe jiya ɓe kersa, ɓaari ɓe jiiɗi ɗumen ne celli kersa gabboɓe jama. O wi mana qaadi o en peccat. Mi waɗatama qaadi yimɓe fof kono ko mbaddami fof ko an ñawata. Ɗo Alpha Souleymani, o noddi ɗum o wi so diina toñama joom juune toña. Alpha Souleymani on ko kalɗa e o ɗum ɗo. O wi kaɓɓitane kam baɗɗe tati ɓe kaɓɓitanimo. O yiili sariya ka e bindi. O yiiti e deftere wiyetende Lagdari. Lagdari wi so yimɓe yonɓe joni, goto waɗi musiba, ɓe namnama woni baɗɗo ɓe calima haalde, haɗiɓe haalde ko yidde sudde baɗɗo o. Kamɓe fof yoɓe nangge mbiya ɓe torle hakke bannoɗo ko wino ko, ma dañ mo jarnanani wiya wona min. O wi yo tabalde nde jayni, tabalde jayni. Fulɓe jooɗi. Ɓe copti 7 000 ndimagu jogoru dawde janngo. Mana kanko Seku Amadou ndaari Alpha Oumar Alpha mo kono o toñano e juuɗe mum o. O wi Alpha Oumar Alpha o wi naam, o wi ngara ndawana en toon. Hakke Alpha Oumar Alpha mettede ronki wiide eyi wi. O ronki wiide eyi. Eyi, o wi. Andi eyi e wona goɗɗum. Alpha Souleymani ndaari mo, kañum ñawnoɗo sariya o wi mo. Seku Amadou o wi naam, o wi o sariya folli ɗum, riiwi mo. O heɓi yeeso tikkere haa ko wawa yiilaade o yiita toñƴo diina o ko tuuba ko mbiyata enquête. Deftere Allah nde wiyeten ngol lirsikki. Ƴeewe jogiiɗo muñal baawɗo yiilaade yiita toñange nge. Seku Amadou ɓamti geeƴi gite mo ndaari Alpha Ba Lobbo Bocara Seydi Alhaji Mody. O wi Hammadi, Alpha wi naam, o wi ndawana en toon. Rewɓe awluɓe koko keddaɗe seeɗa. A nani, ndawana en. Caggal ɗo Ba Lobbo Bocar Seku Amadou Hamadi Boubou Saydou Alhaji Mody wimo. Ndawana en toon. Ndawa Hammadi o wi ɗum naam kanko Alpha Ba Lobbo. O wi ndawana en toon. Ɗum noon dokke min ɗo Allah bari rewɓe awluɓe. Ewayo, yela, yo, yo. Yela. La, yele. Na, bisimilla, Sule Njaay ko piɗo. Alamani yero penda ko lojo. La, yele. Wopani no jaja fijo yero penda. Alu jembe tere sole mwe. Suka wonno burkaji koyo maye. Allah ko wurni mi andungu toɓi, dungu toɓi yo abade misiye. Ato sabatoje bange bade kibe jala nyalli gayna ko dimaniye. Ato sansandi to bange tude mewni jala nyalli gayna ko dimaniye. Jala odi dunungaji jolofye. Ayo, yela, yo, ala, la, yo, la, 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 la. Jala wati satade dimaniye. Eyyi, ɗo jala watti satade dimani ɗo Huley. Joni Demba Hamme Siley Amanallah. Mbiɗa o wi Hammadi dawan en ɗon jarannoɗa. On ndaari Alpha Ba Lobbo Bocara, o wi Hammadi, o wi naam, o wi ndawana en toon. Ba Lobbo wi mo nande jabde e walde salade. O wi? Nande e jaɓde e waasde salaade. Nande. E jaɓde e waasde salaade. Ɗum woni jaɓde tigi tigi. O jaɓi, o nani, o waasi salaade. Noon. Ɗo woni dimaaɗi moyta, jiggi irta. Ɓe mballondiri dawol, ɓe mbaale inɗe Allaaji. Salaatu kayru minal nawmi, Allah yoni ɓe payi jamma pe ɗon faril Allah ko wiyetee julde, ɓe njuuli, ɓe calmini, gooto fof refto e galle mum, looti longal maaɗa, ƴetti kasanka waɗe gafakki dimaaɗi diina kaɓɓa. Rewɓe rimɓe murni gude, ɗamini kesgu, sukaaɓe corli sumen e koyno baabiraaɓe ɗamini alyatimaagu. Dimaaɗi diina ne kija, ɓattingu banndum fof fetta ɗum. Ɗo de Siré Gawɗel karton. Dimaaɗi mbaɗɗa Seeku Amadou dari hoore pucci ɗo, Ba Lobbo Bokara, Alpha Ba Lobbo wi mo naam. O ceemna haqqille ma, hadi Seydina Aliou tedduɗo wino saɗa nula nul haqqillante. Hay si a wiya ɗum waɗiri ni, waɗiri ni, ma moƴƴin nulal ma. Son njehi ƴeewon laamɗo keefeero biyaɗo kañum tooñi diina o. To tooñannge waɗi ɗo, uddon gure ɗe, kaɗon ɓe neemaaji maɓɓe. Naamno ɗon ɓe hol tooñɗo diina. So ɓe kaalaninaani on, njetto hoto mbaase yettaade laamɗo keefeero o. Naamɗo mbele kanko tooñi diina. So wi kanko tooñi diina, tefon mo ara. So saliima, kaɓe e makko, yo Allah wallu. So wi o tooñaani diina, kanko fof yeddude Allah, cele e makko. Njiiloɗe tooñɗo diina tan ngarton. Yo Allah reen. Ɓe njolbin taltali, ñiiƴe dimaaɗi ne ngormo, maana jambe laɓe ɗe kolse ɗen kala ɓe karaaji leydi. Ƴetti guddi disa pawe koye maɓɓe. Ɗi ene samira bannge, ene samira bannge. Worɓe ndawi. So worɓe ndawi noon, Ablaye, maana wolle siftorte worɓe ndawi ɓe. Daɓɓo darnde juutɗo, arjike celluɗo, wonki jaawɗo dokkal. Mo fewjantaake haɗa kaari jaɓa wiyetee Yero Liidel, siftorte so worɓe ndawi. Tiiɗo dawol yooɗo gartal waɗɗo naange nannge tello naange woppe, wiyetee Abu Cimmo. Anndi amo fecci feccere Ba Lobbo Bokara fecci nde. So konu no dawa kañum ardo, so yimɓe ne ngarta kañum heeda caggal reena. Nde yimɓe njehi Zayri nde o heedani caggal nde payi artude nde, o tardi toon tarduɗo, maana loggiɗo fof loggiɗo ɗum o artira kanko Abu Cimmo. E oɗon jamaanu dimaaɗi diina ngormi labale ɓe ngari to tooñannge wannoo ɗo hakkunde Korombana e Taaraaɓe. Ɓe uddi gure ɗe, ɓe kaɗi ɗumen neemaaji mumen. Neɗɗo fini salminoyta koddiiɗo mum, yahata mbalndi mum, yahata ɓulli, sagginta kastaari mum, yaltata yaha dow wuro. Ba Lobbo noddi yimɓe on, ngannduɗon ne tooñannge yannge ɗo e dow amen nge. Ɓe nani ɗon nanallaaji tati. Ɗiine coomi ƴoyre haqqille salaade faamde ɓe ko laamɗo Sankura tooñi diina. Ɗiine coomi. Salaade faamnude ɓe ko laamɗo Sankura tooñi diina Allah. Ɗiine mallana ɓe e ƴoyre haqqille mum ko laamɗo ha laaɓaani kono ko laamɗo Sankura tooñi diina wonaa kañum en. Ɗi haalullaaji ne coomi kuɓulol dartaaki alaa ko pirti. Won heen ene cuuɗa laamɗo o kañum tooñi. Eey. Won heen ne njiɗi yaltinde koye muɗumen yo ɓe nganndu ko laamɗo o tooñi wonaa kañum en. Wonaa kañum. Woɗɓe ne kaala ko ndaraaki ene kuli. Ɗo Alpha Ba Lobbo Bokara wi tuuma o tekki njiyan to laamɗo Sankura o. Dimaaɗi diina mbaɗɗa ɓe ngari haa gaɗa wurooji Sankura o yo dimaaɗi kaɓɓi ɓe kaɓɓiti. O ƴeewi mo woowi nulde o heɓa maana geɗal nulal. O wi njahanaami laamɗo Sankura o. Mbiyaa min Alpha Ba Lobbo Bokara dawani mo. Mi arde 7000 puccu. Baabam Seeku Amadu, min njetti Allah ko ardi min e diina ko. Amo nuli me makko nulal ngal ne saami e dow makko. Mi añi fawoñaade mo. Juulɗo e keefeero mo Allah hokki teddungal, wiide aɗa bonna teddungal ngal ɗo ngonɗa koye wofde Allah. Neɗɗo yo ñaago Allah e nguurndam woto Allah hoynu ɗum, kono ma koyna tedduɗo ngonɗa koye wofde Allah. Min ngañi ma fawñaade mo. So yiɗi min tawa mo nder wuro to, min kaalna mo haaju. So yiɗi min paɗa mo gaɗa wuro ga, min kaalna mo haaju. Nulaaɗo o ɓami koyngal mum, ɓernde mum diraani haa yetti laamɗo keefeero. O haaliniri ɗum ni nulal ngal welti. O wi mbiyanaami Alpha Ba Lobbo Bokara, bisimilla makko gaɗa wuro to. So naange fuɗi janngo ma mi taw mo to gaɗa wuro to, mi wonaa dimo penoowo. Ko naamnii mi ko so mboɗo anndani ɗum mi haalana mo. Bisimilla makko to gaɗa wuro to. Eey, woto naat wuro yo, to haɓɓitto yo daro to. Nulaaɗo arti haalani Ba Lobbo Bokara, yimɓe annduɓe mo, ngone mande mo Ba Lobbo bewre e jaamaraagal hokki mo fenata. Ɓe leli haa weeti, kanko laamɗo keefeero o haɓɓi pucci makko, o tawi Ba Lobbo gaɗa wuro ga. Bismi mo, ɓe ndenndi ɓuuɓri lekki. Haa to nantinoowo haanaani hakkunde maɓɓe, so wonaa taw ɓe nanndirta. Ba Lobbo wi mo, laamɗo keefeero, min noddu ma. O wiyetee ko Amiru Sankura. O wi bisimilla. O wi, min nulino koolaaɗo konu amen biyeteeɗo Alpha Oumar Alpha yo yahan min Daari Siddiq. Ittana min toon saggere diine, noon potta famiri caggal ka keefeero. Ɓe ngarti hakkunde Korombana e Taaraaɓe, kono yan, ruggiyankooɓe yani e amen. Minen ɗemngal Pulaar min mbiya ruggiyankooɓe wuyɓe. Ɓe pawaani min hujja, ɓe kaalnaani min mawɗo maɓɓe. Ɓe mbare amen yimɓe yonɓe. Ɓe ndogi. Yimɓe annduɓe ma noon ƴetti hirkeeji tuuba pawe ma. Ɓe mbi ngañgu ma heɓi taɗa waawi tooñde diine Allah. Min ngari naamnaade mbele ko ɓe mbi ko ko goonga walla ɓe ngondi koye ceenande ma musiba tan. O jali kanko laamɗo keefeero, o dampi koyngal. O wi Alpha Balobo Bokar, o wi naam, o wi hay so ɓe kaɓɓaani nufreeji ɗi, hirkeeji tuuma ɗi kay ko min, ko min tooñi diine Allah. Min yamiri yimɓe am ɓe yo mbar yimɓe mo. Min wi ɓe yo ɓe ndok. So musiba arti haa tawam min gooto. Ko yimɓe ɓe lollini maana mboɗo añi diine, mboɗo añi diine ko ɓe kaali goonga. Ko haɗi mi haalde de, saɗa yiɗi huunde, mboɗo yiɗi huunde, mboɗo yiɗi huunde, yataw won ko mbaawɗa nafde nde. Mboɗo añi huunde, mboɗo añi huunde, yataw won ko mbaawɗa bonnande nde. So alaa heen ko mbaawɗa deƴƴude ɓuri. Mboɗo añi diine, hami waasa won kam, walla haa diina bona. Mbiɗo añi diine. Hami waasa won kam, walla haa diina bona. Ba Lobbo wi mo, holko ngañirɗa diine haa foti noon? O wi alaa, ka cukalel mi haalantaama ɗum, kaalanammi ko bamma. Ba Lobbo jalni mo jaleeɗe metti. Wi ma jaaraama, ɓaare a fenaani. Diine sifaama no gorko jogiiɗo sawru ne wubbo yimɓe ne fiya ɗumen ko wiyetee sariya. Min mbi, ko ngara njiyen, baabam wi so tawi a wulaani na kaalirɗaa ni, ngara ƴeewen ko sariya Allah wi ma. Allah ne sali ƴiiƴam mem ley sago ƴiiƴam juulɗo. Te ɗoon Ba Labbo wiyaani mo ko padirɗaa baabam mette keɓaani ɗum, kono wii mo ko ngara. O wi Alpha Ba Lobbo, o wi naam, o wi ngonɗaa ka woowaani nuleede timmuɓe walla anndaa neɗɗo timmuɗo. Ba Lobbo mi faamaani kaaltaa ko. O wi sa nulaama e neɗɗo ya aran ɗum. A yii alqadara mum no fotiri. A yettinirta nulal ngal no tawruɗaa ɗum. Bamma wi ma ya aranam joƴƴinaani ma no joƴƴinaani. Ya mbiya bamma neɗɗo nulata ko mo joƴƴini, min o joƴƴinaani sako o aranami. Alpha Ba Lobbo wi so mi nulaama e keefeero mi teddin ɗum. Mboɗo heewi rufde paali mum sanngara. Mi hela e keefeero mi tefi ɗum mi teddin ɗum. Mboɗo heewi rufde paali mum sanngara, mi hela tooruuji mum, mi diida ɗoon jama. Innde Allah e annabiijo nodde kawra e konngol joyɓol to wiyetee Asahadu. Mi lufa, mi rufa. Mi hela tooruuji mum, mi rufa sanngara. Mi diida ɗoon jama. Noddinoowo dargo dow nodde konngol Allah e annabiijo to kawrita e konngol Asahadu ɗo noddinooɓe ko ɗo kawrita. Konngol joyɓol. O wi Ba Lobbo, o wi naam. O wi annduɓe ma mbiima ka jaambaaro. Annduɓe ma mbiima ka ganndo. Annduɓe ma mbiima aɗa nehi. So tawi ko ɓe kaali ko ɓe kappaani ma goonga e ma, nde naange fuɗata janngo tawata yalta e ɓernde ma, maana dañi ko toɓe e ɓernde ma ko wona maana nawde. Ba Lobbo wi mo laamɗo Sankuru, o wi naam. O wi so naange fuɗi janngo a yaltaani a yahata, o wi eey. O wi mami haala won ko woni e diine wona hippinde defte ne waajo. O wi hol ɗum, o wi alaa ɗum haaltaake hollete. Ɓe pusi batu o ɓe kawraani. Farba Sel. Caggal nde ɓe pusi batu ɓe kawraani. Hajja Ummu, holko ndokkoton min ɗo? Ba Lobbo hawraani e laamɗo Sankuru. Dia Oumou, caggal nde Pullo ñallana, jooni noon Demba Hamme Siley Amanallah. Naam. Caggal ɗo laamɗo Sankuru hawraani e Ba Lobbo. Kanko laamɗo Sankuru, o faati nder wuro makko to Ba Lobbo en kedde galle, maana ladde he, ɓe kawraani haala. Kono en njejjittaa ɗo Madane Mountaga, Amadou Mountaga Cheikh Oumar Tall. Oumar Diallo, Saydou Ousmane Moussa, Samba Ali Moussa, Samba Demba Ali Oumar. Ɗe ñalaaɗe, amo tawe ɗum. Mi wiima so tawi maana ko baraaji ndaata daro damal jama, cakkoɗa miskino. So tawi ko innde Allah dartata, ƴeew Ceerno laaɓaaɗo baɗɗon Ceerno Mamoudou Belli ni. Sa joggi kaalis ma darta innde Allah, are Ceerno a tawi koyngal tuuba makko ne sorti rutto, Allah jaabaaki ɗon. So tawi noon ko daraja e dowla, kokkata ko ñeeño ŋaara. Kala to jooɗi taw ne waawi haalde haala ma. Ɗo ɓe leli haa weeti. Ba Lobbo en leli gaɗo wuro ga haa weeti. Laamɗo Sankuru naati. Laamɗo Sankuru leli haa weeti, dimaaɗi kaɓɓa. Ba Lobbo haɓɓi, o haɓɓi. On sahaa ɓiɓɓe garmeeɓe sene kaɓa jamfondirta. Kadi diina addiraani noon jamfa. Kanko laamɗo kefere o dari to. O noddi Alpha Ba Lobbo. Ɓe njaɓtindiri noddinaango ngo. Haa yetti Ba Lobbo. Mbi Ba Lobbo noɗɗo laamɗo kefere nodduma. O dillini caaju makko golob ngu ɓernde dilaani. Haa o yetti laamɗo kefere, o wi mi nootimaama. O wi Ba Lobbo, o wi naam. O wi noddirmaami de, so neɗɗo haɓay neɗɗo hulaani ɗum yo ñaaƴan hare nde. Njiɗɗa ko mi ado hami gayna joftoɗa, walla njiɗɗa ko ngaɗoɗa haa ngayna mi yofto? Ba Lobbo wi mi yiɗa adaade, mi yiɗa ngaɗoɗa, njiɗmi ko ngara njiyen han maana Hamdallah, ƴeew ko sari Allah wi ma njoɓaka. O wi mata wona ngol konngol kanno ma mi haalde hanki. Ruttoto yimɓe maɓɓe to mbiɗen funtima mi, yaltinima mi warima. Bal. Mi yiɗa ngaɗoɗa, mi yiɗa adaade. Eyi. Ah, nan pullo ɓooy, Alhaji ɓooy. O wi njiɗmi maana ko ngara njiyen Hamdallah, ƴeew ko sari Allah wi ko jufɗa ƴiiƴam kono joɓirta ɗum. O wi mata wona ngol konngol kanno ma mi haalde gila hanki. Ruttoto yimɓe ma to, to mbiɗen funtima mi yaltinima mi warima. Ɗo woni kanko Alpha Ba Lobbo Bokara. Nattude mo yimɓe makko kefere o ummini fiyande. Dimaaɗi diina nanngodiri. Ɓe pawngani caama. Dimaaɗi ne ngara njaɓɓa e becce worɓe, ngara ndenki ɓe, ngara ngajji julɓe ni, inna Allah ɓeydo ɓadaade. Haa tiisu baralla yoni ɓe pecci ɓe njuuli. Allah sara yoni tu mana ɓe pecci ɓe njuuli. Hakke laam wolde nde bonde. Ba Lobbo dari ne waajo yimɓe kule nen Allah gondi basal Allah mene dawol. Maayɗo e hefre jannam fay, maayɗo men ko aljanna fay. Miijoɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam. O wini sinno ko sago makko maayi wol jiyaade o wurta, maayi kadi o wurta, maayi kadi o wurta. Miijoɗe mbiyanooma hol ɓurɗo annabaaɓe e dow leydi, ɓe mbiya alaa ɓurɗo annabi e dow leydi so wonaa maayɗo e jiyaade. Maayɗo e jiyaade ene ɓuri annabaaɓe geɗe joyi. Maayɗo e jiyaade lottaaki, maayɗo e jiyaade juuletaake, maayɗo e jiyaade hasnetaake. Maayɗo e jiyaade noddirtaake, maayɗo namnitaake ñande mal qiyamata. Miijoɗe Allah farani hoore mum faabaade gonɗo ɗo e mum, kono ko yaltooɓe ɓe mbiyata man kana lillahi kana Allahu lahu. Kala gonɗo ɗo e Allah, Allah wonda e mum. Eyo, tan Daawda Seydi. Haa naange muti ɓe pecci ɓe njuuli, jamma ari. Laamɗo kefere faye Ba Lobbo Bokar. O wi Ba Lobbo ndalnen bone o jamma ari, neɗɗo natti anndude banndum. Ba Lobbo Laamɗo o wi noon. Ba Lobbo wi alaa ne jeya e timmal diine amen. Kala ko Allah hokki min, min nangira Allah jam e bone fof Allah jeyi min jeyi ɗum. Kaɓeɗen tan, o wi alaa ndarnen bone o. Ɓe ndarni ngol konngol metti ɗum maana kefere o. Ɓe ceerni maayi. Ba Lobbo wi mo laamɗo kefere o wi naam. O wi mi nani onon heefere ɓaɗon mbewi. Son ɗaanima aɗon ñawla findu. Mi yiɗa tinno ñawla toon janngo ami heppuma. Dimaɗam ɗi naata wuro ngo ko worɓe julɓe rimɓe mbaɗɗinmi. So tawi maana ɓe naati wuro ngo ɓe dañi bakkat min defi. Ngol konngol metti laamɗo kefere. O wi mo onon oɗon mbewi. Aɗon mbewi, aɗon ñawla finde. Mi yiɗa ñawla dawol, hami heppa mi tawoy ma nder wuro. Laamɗo kefere o hooti nder wuro jamma o jengi, o noddi yimɓe makko ɓe, o ronata golle ɗe ko haala, ɓe mbi ko goonga. O wi enen e julɓe ɓe holi polɗo? Ɓe mbi mo Amiru Sankura woni hakkunde men ko yamirore wona namnal. Min ngala gite, min ngala hunuko, min jogii ko juuɗe e koyɗe, min jamirta, min mbaɗa.